bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe en mbaɗi kadi no gowɗo wadde kala e saaha yillade e nokkuji meɗen e nder wuuro ngo ngam yaltinande bandiraɓe haqiqaji ha e kanŋeji ɗi ganduɗa so yaltinama yiyama nanama wawa naftorede e nder rendo men Madina Gounass. En jetti dendagal bandiraɓe men yeeɓiyankoɓe ayaw men mo Nangue TV jettenɓe jarnenɓe eɗen gandi mawɓe heɓe ndewi ɗo mawɓe heɓe ƴettama kalni en ko nafata guila e jinnaɓe mumen ha hunde ko gandi e ceerno men mawɗo kono kadi e ko gandi e dental ngal tubarkalla machallah. Hande kadi eɗen tawe ɗo e leegal men Afia e galle jinnaɓe mo ganduɗa ko inne ande mo ganduɗa ko Baba Alassane Dadiɗo galle muɗum gonɗen eɗen joddi e ɓesgu makko hono mo ganduɗa ceerno Siraji Thiam mo ganduɗa ɓuuri andirede Siraji nombori ha ɓuura labde eyyi machallah eɗen jogo weltare mawde no fewi huccite mabɓe yewtide mabɓe wondude e jajjiɗi men e yewtere nde hono Ahmadou Yaya Ba gorko mo leegal ɗeybata koye sababu makko koye ballal makko ha mbawɗen hebde ɗum ɗo. Ceerno Amadou Yaya calmina bandiraɓe haɗum arde Dieng Siraji. eyyi ko noon tigui ceerno Oumar Samba Lo caggal nde calminɗen bandiraɓe hettiyankoɓe e yeeɓiyankoɓe meɗen mo Nangue TV e hettiyankoɓe meɗen kadi radio meɗen mo Dakar FM dendagal ɗo mbawi tawede e nder joklinay aduna he foof. ɓawa ɗum kadi no mbiɗa ni en mbaɗino kemɗe wadde kala e saaha soko yaade yettade e ɗin galleji barkinɗi taw kadi ko jinnaɓe kadi barkinɓe ɓe hen tawe enen guuri ɓe hen kadi tawe duttima ɗo jomiraɗo subahanahu wa taala kono noon ene ɗon keddi nde tawno ɓesguji men kadi barkinɗi ɗon keddi ɗum tagui kala e saaha eɗen jaaha e ɗin nokkuji hande noon no mbiɗa ni Allah addi en ɗo henna eɗen kuccodiri e goto e ɓiɓɓe hono on ɗon jinnaɗo meɗen ceerno Baba Alassane Dadiɗo no mbiɗa ni ko inne ande so tawi o haalama tan kala gonɗo ɗo e Madina Gounass ene andi hoɗum kanko ɗum noon ala kulli halin ala no mbawɗen wadde sowona dokken mo kanko ceerno Siraji o wawa huccidirde e bandiraɓeɓe e salmodirde kadi e bandiraɓe ko adii nde eɗen garta e namdede inchallahu taala. eyyi mi salmini on goto foof inde muɗum e yettode muɗum ko ardi foof yo Allah juutnu gurdam ceerno meɗen jidden e nder hen ya barke salatul fatiha. eyyi mi salmini onon Dakar FM mi salmini an Amadou Samba Lo e Amadou Yaya walla mi salmini on goto foof inde muɗum e yettode muɗum mi salmini madinaɓe foof no fotirinno eyyi jarama jarama Dieng Siraji saminade wonde fayida kadi dabɓo nafawo Dieng Siraji somin namdimama jinnaɗo men o hono Baba Alassane Dadiɗo hitande o yi aduna holgon wuuro fergo makko dowmutegel ha yetti Madina Gounass bisimilla. eyyi Alassane Dadiɗo wi aduna ko wuuro men no wiye Jogel e Balaji ɗon o jibinama jinnaɗo makko noon ummi hedde Jolof ari ɗon woni ɗon jinnaɗo makko debbo jinnaɗo makko gorko o noon ko almudo ngay wonno ɗon wonno diwan ɗon jinnaɗo makko debbo o noon jeeya ko Wolumnere eyyi o jibina noon ko ɗon 1925 leydi miijitani ko nden o yi aduna eyyi ɗon to Jogel ɗo eyyi ko ɗon ɗo Jogel ɗo o yi aduna kanko Baba Alassane Dadiɗo en paami nde o yi aduna e holton joni noon beele won ɗo janggui kadi holto nande Thierno Saydou ha wawi ferde. eyyi o janggui ko ɗon to Jogel ɗo o janggui ɗon o nehi noon ko nere kadi Wolumnere ɗon o nehi yummakko nehimo bammakko nehimo Maylaw o janggui ɗon ha fuɗɗi mawnude seeɗa o yeehi Dakar o woni Dakar ha juuti omo nanno ceerno Ahmad Bar Mbour o yeehi noon watti yaade Mbour omo yaaha Mbour omo arta to Dakar ɗo ha en goto ceerno Ahmad Bar Mbour wimo jinmi ko gara jaaha Madina Gounass an ko Madina Gounass mbaɗa wonde ni won ummogol makko Madina Gounass ala Mbour o ari ɗo henne e Madina Gounass o yetti noon o jippir galle ceerno hay goto anda o tawi noon Alaji Mat Saydou o habri ɗum lawol makko eyyi noon hande mi sikku hedde 1900 leesom fani hange 56 o ari ɗo 56 o ari ɗo henne eyyi machallah no 56 o ari ɗo henna o yiide Thierno Saydou caggal ko yiide Thierno Saydou o jangti beele ɗon ɗo galle ceerno o ɓooyi ɗon haade makko nangude oɗo galle walla o wontini almudo galle walla wonɗo ceerno wonnamo nokkuji goɗɗi e ko nandi hen. ala o ɓooyi ɗon galle ceerno ɗo wonno galle ceerno ɗo wonno hankkadi o woni ɗon to woni ɗon o woni ɗon almudo ha woni ha ɓooyi o yehoyi Ɗeybatu o woni Ɗeybatu ha juuti Allah waɗi
o ummoyi ɗeybato noon ceerno noon tan kanko nde o yettinde han ceerno waɗi ko juuɗe ceerno Ahmad Tidiani wonde makko hano ceerno hoolimo sincinimo Dar Salam wimo yo aro sinci Dar Salam kanko ceerno ali ni woni ɓe ngari Dar Salam ɗo min ko ɗon Dar Salam ɗon jibinami nden sinci Dar Salam adi ɗo jibinede ko ɓi ceerno ali wetti alaji Diop rewi hen noon ko minen min ɗon Dar Salam ɗo minen woni deuxiéme jibinaɓe ɗon Dar Salam ɗo en kanko sinci Dar Salam eyyi tigi machallah ñanama fama ci ramri yaya so won namdal jigiɗa e ko noon no wini en nani taariko kadi en beltima no fewi ha hande en duttito caggal seeɗa nde wonno tarik kañum ko hunde hawnide so tawi a haali tan ene wawi taw wonko jejjitta an hoorema taw ko jiɗoɗa haalde caggal mum ciftoroya o haali ceerno Ahmadou Baro eɓe gandantirno ɓe ngal jotodiral hakkude makko ceerno Ahmadou Baro adinno mo ara Madina Gounass ɗum ne holno wano ha on wimo an ko mako gasne ko Madina Gounass eyyi o ara ɗon hankkadi ne wonti dimanche fof o ara ɗon o arata ko aljuma o wona ɗon samedi e dimanche e wonata ko haalnimi o wona ɗon o wona ɗon almudo o tarbiyiɗo o tarbiyi ɗon tarbigal pewgal hakkude makko ceerno Ahmadou Bamba yiɗimo noon ceerno Ahmadou Bamba noon woni yiɗimo no fewi wimo jinmi ko gara jaaha Madina Gounass Pirague jaaha toon gona toon gondoya e Alaji Mamadou Seydou boy o anda toon ni woni on wimo e artan jaaha Allah waɗi ceerno en gari ɗon o yi kam waɗi yiide fof ceerno Ahmad Tidiani donc mburɗo o tawi ɗon kadi waji goto wiya Mamadou Mangane ko guila toon ɓe gandodiri ba Mamadou Mangane on ko guila toon ɓe gandodiri kamɓe ɗiɗi fof ɓe gummoyi toon noon ɓe garoy ga yetti galle ceerno nde noon o jangti ceerno Ahmadou Baro wiimo yo ardini almudagal makko fof o haali ceerno e bisimilla nani mi jaaɓi joni waɗimo e juuɗe ceerno Ahmad Tidiani ni o woni ceerno rokkimo ceerno Ahmad Tidiani kanko en Mamadou Mangane en ni woni ɗum woni ɗon ha no ɗum woniri ɗeybato ni eyyi haɓe gummoyi ɗeybato hankkadi noon ceerno noddimo kanko wono hankkadi kanko pellital kanko ko jamma e ñalawma ko ligguey ceerno noon wimo jinmi ko hankkadi woni Alaji Moussa Seydou rokki ceerno Dar Salam yo ar waɗa ɗon galle o noddi babam adi noddude yo ar sinca ɗon babam adi ɗon soppude arde e ceerno Ali Tuballo ceerno Ali woni jangguinowo kanko woni almudo toppitiɗo affaire worso o soppi guila toon to Dar Salam to o addi ɗum ha ɗo to galle amen ɗo fof waɗi ɗum worso banane eyyi o woni hen noon hankkadi ne so soppi so banane soppama omo nawa Kaolack omo yaha omo yeewi hen hankkadi ni o wondiri e ceerno hankkadi ceerno hursinimo almudagal makko he o yiyata o nanta sona almudagal makko kanko ɗum tan o andira non tigui machallah nanama famama almudagal ngal ceerno Yaya so won namdal joguiɗa ko noon no wini en beltima hen no fewi beele kadi hitande nde o ari ɗo e Madina Gounass beele nde hitande o haalanima hitande nde malla ala eyyi o haalni hitande waɗa nde o waɗa ɗo ene elle ko 56 nden waɗi ɗo waɗa ɗo ko 56 nden waɗi ɗo eyyi waɗa ɗo woni to galle ceerno ɗo kadi noon woni almudo no mbirumami ni tan ha no ardi Dar Salam ni an Dar Salam sincirani ha woni kanko woni almudo ceerno Ali woni joom jangguinoɓe baydaji kanko woni toppiti affaire worso ha woni so banane o soppama kanko nawata o yaha o yeeya Kaolack premier nde o yeehi banane o ha laaɓi kanko fof adi sodande ceerno e wiide makko kanko fof adi sodande ceerno moto boɗejo motel boɗiro o yi guel ceerno ni yamiranimo o sodde o heeɓi kalis o tan o ƴefti kalis o yi o suude moto o addi o yettino o holli ceerno Ahmad Tidiani ceerno wimo yamirma o ala min kala ko yooɗi ko an kandimi ni won ceerno Diali wi bisimilla waɗi ni woni ceerno moto mo joguino boɗejo o kanko sodimo addimo ɗo hen Allah machallah non tigui jarama ceerno Siraji jarama ceerno Amadou Yaya machallah ko almudagal tingal kadi haalde ceerno ko yooɗi ko moƴƴi ne tigui almuda kadi wayata eɗen gandi fate dental ngal ceerno Siraji goto kala ene foti wadde no andira e dental ngal wadde so wiyama Baba Alassane Thiam koɗo ko dadiɗo holko kadi ɗinde dadiɗo eyyi dadiɗo nde so tawi hankkadine so eɓe daaɓa ndewi sinki filmata en kanko so fini o fatta kassade mum o yahat guila taw guila e Sam guila toon so fini hay Baba Boubacar gaynako omo haala o so nden kamɓe kanko e babam so tawi fini jaɓata walde to boom kañum so fini tan dadima o
wona ɗum gila subaka hanaga muto o ñamata ko ligge tan hankadi ni tan woni wiya hankadi ngam ko ɓe mbatti wiidemo alsantadiɗo ni addi alsantadi kanko almudagal tan o wiyata o nanta seede ko almudagal makko ngal o meeɗi kanko woni mawɗo dawol Allah waɗi ceerno Amadou Tidiane ari yetti ñande hen ɓe gottaki ɓe kirtaki ñande hen ɓe kirtaki ɓe kaccitaki ɓe gottaki hayde désert ɓe gaari eɓe garano gayi so wini ceerno ara moto tan o wi almuɓe hay goto e moɗon hoto salmin ceerno hande ceerno ari hay goto fayani ceerno o wi ceerno yetti en jaali wi alsan ko wi ko majjal makko aɗa andi ko woni ceerno itti kalis itti hakkille mi anda ko ujunere mi anda ne ujunere nafanno itti tottimo o e ngume salmina ceerno o ceerno ko wi hoto calmi ceerno jaali ceerno no haalnani kanko so kam ceerno Tidiane Zaki kanko haalnata mi o wi kam ko bamma ko boy yimɓe ɗiɗo mbawno jalludemi tan hami woya alsan dadiɗo e oɗo dorowo ba Mouhamadou Anne Ousmane Diallo o ko ɓeɗɗi tan o yewtidanno o jalla haw haggiti makko nder nokku ko almudo ko labɗo laɓɓinɗo e tew tinniɗo min mbawa yettade mum almudagal emin gueto noon wallahi gueto kay noon tigui machallah nanama famama tigui rigui no kay en anda kam so wiyama tan Madina Gounass Baaba Alassane Dadiɗo foof en nana en faama cinsiraji oɗo mon galle holno nanguira holno kadi keɓirɗon eyyi min keɓirimo ko ndeeyi ha ɓooyi o ñaagui ceerno omo yiiɗi wadde galle ceerno wimo worso o mo coppuɗa ɗo gonɗo ɗo hedde galle Alimbo en yala ceerno Mamadou Souré gonno ɗo aɗa wawi arde gona ɗon o ala ceerno min sinno sagam keɗɗo e ma o mi hetta e muɗum mi han ko ngara kolla kam ko nokku ni woni ceerno ɓe ngari arde ɗo hay ɗo ceerno wimo yo nangu ɗo henne o nangi ɗo ha gal ceerno Maya en o soppi kanko soppi ɗo henne taw waɗama mangoje ɗe taw ngam ko ɓe mahi no coɓi no gawi ɗo mangoje kono koɗani ɗo ɗon wanno dundu kanko soppi ceerno okkimo soppi ha oɗo galle ha banggue funnague galle gonɗo banggue funnague go kanko soppimo ko galle amen wonno inchallah tigui ceerno Amadou Yaya e ko noon en beltima no fewi no wini e nder tarihi e sa heeɗima tan a anda tigui tigui Baaba Alassane Dadiɗo ko almudo kadi o haali en kadi holko addi dadiɗo o ɗumne kadi so tawi yalti hande e nder aduna he ma yimɓe paam tigui tigui ko almudagal saabi ɗum ceerno Silay Baaba Alassane Dadiɗo eɗen gandi kala guinnuɗo innata ceerno Abdoul Cikkitti kala guinnuɗomo innata Alaji Ndongo innata Abdoul Ndiaye en ewa eɓen yaadiɓe makko ɓe ganduɗa ɓe certatano ɗum ɗonne kadi ganduɗo gondigal holno wano gondigal ngal ko gondigal moƴƴal wonno surtout noon ba ceerno Abdou Toksel on sehil makko haqiqa wonno ba ceerno Abdou Toksel wi kam o min weli kam e bamma tan emin mbawi ɗo jooɗade guila subaka ha nangue muto omo haalna e am omo haala e am omo haalnami ceerno omo haala e ceerno Amadou Tidiane komi anda e muɗum o min jooɗo guila subaka ha nangue muto omo haala e ceerno haala komi meeɗa andude weli ɗum tan weli kam e Alassane Dadiɗo so tawi min jooɗi omo haala e ceerno haalaji ɗimi meeɗa nande ɗi meeɗa andude amma kamɓe kadi yillaɓe hewɓe hen hakke ko ceerno holnomo hewɓe hen ko kanko addi ɗumen ɗo kanko Alassane Dadiɗo bammo ama jiliya en yalla yillaɓe hewɓe so yino Fouta hankkadi ceerno wiya so yeehi toon to Fouta to ɓe nawa 46 o ɓe jaaha ɓe gaddoyaɓe kamɓe gaddoyaɓe noon kamɓe ceerno Abdou Toksel en foof kamɓe ceerno Abdou Cikkitti noon o addani ɗumen ala wadde tan ko hewɓe yillaɓe he kanko addi ɗumen ceerno Abdou Cikkitti noon ene hurtinimo no fewi ba alaji noon kadi mbiɗi wiidemi min wilimi e bamma tan ko gongiyanke wilimi e bamma tan ko gongiyanke ko moƴƴo ko gongiyanke eyi ko bamma fenata meeɗi wiidemi noon machallah vraiment ko noon tigui weltama kadi no fewi ko gongiyanke wadde kanko mo roni on sifa kanko cinsiraji mo kaldeten ɗo saabu fof en andimo to banggue gonga kam wala hen cakane kono kadi yidde kadi seeɗa makko ala kadi ɗo fondi kanko cinsiraji oɗo ene koye men en nana gollal makko no fewi dental ngal cinsiraji an hoorema somin garte ma namdal min andi ceerno Amadou Yaya waji goto wi kam cinsiraji yehino to ceerno ala wona ɗo ceerno sowona ñagar duwaw yalot ɗum almudo waji goto wi neɗɗo foti ñagar ceerno ɗum tan taw noon wonde almudo nde ene wayno haaɓi foof cinsiraji holno wano holno siforino eyyi aɗa andi enen ko mbinomi nane ko tan Allah andi ko joɓete jinnaɓe men ko koye jinnaɓe ɓe mbaɗini en hakkille timmi wallahi bara
aɗa andi aduna no heewi jarbuyeji wallahi aduna ko galleji jarbuyeji kewɗi ene nana ceerno haala ɗum mi yahata ceerno mbimomi addi kam ko salminde e juurade e ɓeyditade e ñagade duwawu e heɓɗitinde almudagal ngal hiɗɗano ngal ɓuggol gonnugol e alsan dediɗo ngol jimmi ko ndendinagol hangol wona ɓuggi sappo waɗa e danam he mi ñagaki Allah joɗade e aduna he mi sikkitoma hay ñalawma goto ñanden tawa ko Siley Dia e ceerno Sira Diane e Ba Abdoul e ceerno Amadou Ammar ne ɓe gonɗo sall ɗo ko jali ko alhamdulillahi rabbil alamin yettude wodi Allah mi hulani atali mum noon onon mbimi ko tinnuɗe liggo ɗum kono so Allah jaɓi ala ko manke inchallah enen ceerno Amadou yo Allah yof ceerno men moƴƴere meeɗi ummatɗo jaami cikkito ceerno Amadou Samba baba wino yomi yahta ceerno cikkito ceerno Amadou Samba jaami toon Allah waɗi jettimi subaka biyatami tan taw mum ɗon sanno bisimilla min joni woni mbiyata mi Mouhamadou Sila ha tan ɗon sami fuɗɗiɗi parce que woni jeeɗa mbi Madina Gounass omi jibinma mbimi Alassane Désiré ha mbimi ha Alassane Désiré parce que an debbo am ako moƴƴo ko almuɗo kalmum noon ko addimi est ce que ono Madina ɓe gomani Allah wallahi ni o wi kam o wi gonɗuɗo e ceerno an gonɗa e ceerno Amadou Tidiani mbiya aɗa ƴeewoya ñagude Allah nokku goɗɗo oya gaynani o go ceerno no fotiri ni bamma no fotiri almudagal ni ɓe ko babam tan ɗiɓe min kam mi anda o ya sa yimɓe bamma min nani mi jaɓi mi salminima juuyima ama yaya guila ñande hen ha e ñallungue hande hen joguinomi ko oto mi alano hay dentité pellimi hankkadi ni finne noon tiiɗi pellimi duuɓi sappo ɗiɗi mboddumi minicar o e Fouta Ziguinchor mi ala permis mi ala dentité permis ko photo ceerno machallah barke ɓurani kadi photo ceerno police namdama permis tan kollami photo ceerno Allah walli ha goppimo gendarmerie goto meeɗi namdadimi onne kadi wattata ɗum tagi enen alhamdulillahi rabbil alamin Allah eɗen gonde ceerno enen wallahi enen jetten Allah Amadou Samba Lo jetten Allah no feewi kala no pinden jetten Allah jetten jinnaɓe men ɓe jetten almudagal meɗen wallahi machallah weltanama no feewi ceerno Amadou Yaya beltima machallah en beltima no feewi no wiini enen ko Allah waɗani en ko ceerno Amadou Samba Lo ko hunde mawde e nder ko haali ɗo ko tan siftini kam mawɗo goto nanmi ene haala o woodi imminoɓe ɗo henna mbi mbayni ceerno mbi enen jiiɗi somoyade fetelaji Guinée enen jeewi ɗumen Mauritanie ceeraji men seeɗa wiɓe bisimilla on saaha ɓe coomi heɓe gayni ɓe gaari eɓe kalani ceerno sakkiniɓe duwaw ceerno wi ha so on jeehi noon woto pene kaali gonga mbi bisimilla ɓe jeehi kaɓe bagage mabɓe payi Mauritanie Allah waɗi ɓe jeeyi armeji mabɓe fof ha laaɓi ha heddi hen fetel goto mataw oɓe jiddiri ɗum ne soomi e bagage uji mabɓe ɓe gimmiti guila Mauritanie he hunde heɓani ɓe gaari ha Gouloumbou ha e sorti men keɗɗo e meɗen o ɓe gaari ha ɗon ɓen garitiɓe e ɓen garitiɓe nde noon waaji o fayi e ɗum ɗo he memi ɗum haali e ɗemgal Jolfe wi ɗum ko holɗum tan waaji o heɓɓiti wonde ko siftori konngol ceeraji men seeɗa wini wonde woto pene o wi ɗum ɗo woni ɗo henne ko fetel tan waaji o heɓɓiti wi won yen o wi wonde onon fulɓe onon e goto nda kalta ɗum ko ala e ɗum fetel pokkite ɓenni on saaha ɓenni ɓe garti noon no ɓe daɗiri ni affaire o haawi no ɓe gatti ɓe jangtiri caɗi ceerno Saydou wi aha ko ngol noon menno yo haɗ ɗum machallah e wala kullini en beltima tan no feewi en dañi ko jinnoɗen e ceerno Siraji en dañi kadi ko jinnoɗen kadi ewa e jinnaɗo meɗen Baba Alassane Désiré no wini almudagal makko ɗum kam juuɗe foof ene cetti ewa e nder haala he sa faami hakkude makko e ceerno jinno ruttita tan ko seeɗa o haali wonde kanko jinnaɗo o hono Baba Alassane Désiré somo yori ceerno Abdou Racine wi wonde welimo e makko tan ko wonde so en mbawi joddade ɗo ha nangue muta taw omo haala ceerno Diamate Tidiani Ba beele emin mbawi andude ko nananoɗa omo sifo e ceerno men Saydou malla ceerno men Ceerno Tidiani aha kanko toujours mo heewi haalde haala ceerno Amadou Tidiani gueɗe muɗum onon kanko hewani haalde haala Alaji Moussa kanko ceerno Amadou Tidiani tan wono ko ɗon tan hankkadi ni nde o ari juuɗe o ceerno Amadou Tidiani tan o monmo ha laaɓi kadi o yiyata o nanta sona almudagal omo sifo kaari siragal ceerno Amadou Tidiani ko moƴƴo ko kaari sira ɗum ene foɗe ceedi ɗum
ko moƴƴo ko muñowo ko karasiɗo mawɗo so mo heɗum haalde kono mi wawa haalde ko wawi sifade on kono heewi on noon eɗen gandi ceerno men ono wayi hokkimo ko wona gandal ala ko muñal ceerno ko neɗɗo muñƴo ceerno ko neɗɗo muñƴo ko moƴƴo ko neɗɗo muñƴo o meeɗi wiide Alassane Dadiɗo ɓe dawi ɓe garti so yehino soɓe casi joni ɓe ceerno ɓe gona remde so kamɓe fof ɓe gona remde kamɓe fof soɓe jii ceerno ɓe gona salminde baba jaɓata salminde yaade salminde ceerno kontan tan remde joni noon so wi hanage muti so artoyi ga o yaha o salmina ceerno wimo an Alassane somi adi so a salminta kam o wi ceerno wona salminaji addimi ɗo ko almudaga jamma mbawmi salminde ñalawma salmintama ceerno hokkimo jungo wallahi ɓe mbaddi geɗe kewɗe ɓe mbaddi geɗe kewɗe ɓe mbaddi ceerno hoolimo ceerno hayko sakkili komo nde garmi ɗo nde o noddimi kanko Alassane Dadiɗo mino e miñam debbo ni haaɓi nan ɗo hankadi taw tampi omo haala kono hankadi o wi kam hankadi mi ari ha e wuufa hukka ari ha ɗo mboɗo wasi on noon tinnuɗe koye moɗon tinnuɗen almudagal mo tinnuɗe ceerno Amadou Tidiane laabi tati omo haalna men oto jiiya ko wona ceerno hoto nande ko wona ceerno hoto gande ko wona ceerno so mbaɗi ɗum fof pofti wallahi ni o wi kam no kalmi ɗum ceerno wi wallahi bamma an wayi wallahi ko gonga ani tan woni Allah juutno guuram ceerno meɗen allahumma amin on jarama mi weltima en namdal sakkitingal tan haadin rawde banggue Alassane Dadiɗo ɓesgu makko o saaha ɓesgu makko rewɓe worɓe ko holɓe eyyi alhamdulillah rabbil alamin mo jogui ɓiɓɓe joyo worɓe jiiɗi rewɓe bo kamɓe worɓe fof minen min ɗo henne mi jogui o adno wona min woni afo adno o adno mo jogui mawnam goto o wiyeteno Bour Salif on maayi dewme on Allah waɗi nde guinnitemi ministére aji o tawaka taw mo yeehi o nawi banana inde nde yonti ceerno Ali Massaɗa Darsam ɗo wi ceerno Ali holko wi e inde he o so tawi Aissata heftima yo wiye ceerno Amadou Tidiane o ala min ko min jeeyi e nde ɗo inniramin kanko ceerno Allah waɗi dewɗe am no wiyata Tidiane on maayi dewɗe on noon wiyatno ko amnata on kadi maayi hajja kadi on kadi maayi eyyi o ɓesni o matti ɗo kadi ɓesgu no feewi mi haalniɓe kadi kamɓe sukaɓe worɓe mbimi ɓe won jiitu gonɗon ɗo kala mo ala haaju e ceerno o wattake barke o tampine kono so ɗum mbawi hoto jiiya ko wona ceerno ko ɗum baba wi waajugol makko tan so tawi tan oɗon jiiɗi jaam oɗon jiiɗi dañde liggoɗon dañon aɗa Madina sa mahani walla ɗum tan mbiyata ka ala alhamdulillahi rabbil alamin mboɗo yona haala ceerno o wi kam jinmi ko toppitoɗa kam galle o to heeɗu barke Qur'anul Karim o wi jinmi ko toppitoɗa kam galle o to heeɗu so heeɗani ko kala ko jiɗɗa kala ko jinmi a waɗani kam ni ceerno Amadou Tidiane kila nden mi remat mi ala ko mi heɓata mboɗo ɗo yettode woni Allah jetten Allah jetten Allah no feewi yo Allah junnu gurdam ceerno ngoɗo weeyo wallahi ngoɗo weeyo kala ganduɗo ngoɗo weeyo rentoto inchallah so andi weeyo Madina tan a rentoto alama ngo foti on ceerno mi meeɗi nande mo wiya weeyo Makka e weeyo Madina fof gotum aduna ɗum waji goto ferno ɗo yeehi Fouta maayi toon kureji ceerno Mamadou Dioguel am baba Amañang ari wimo ceerno kaari arin ɗo tengtinomo fergo mata o yi addude bagage makko hawre ladiam eyyi ceerno wi o jangtimo fergo ceerno wi alhamdulillahi rabbil alamin ceerno nan o meeɗa ɗum haalde o wi kanko sar o wimi balɗe mi meeɗa ɗum haalde o yetto wodni Allah neɗɗo so ferniɗo Allah e nelaɗo muɗum kala to wawi yaade ñalawma janggo min namdete kala to so tawi o maayi ruuhu makko koye juuɗam he waltata o ayi mboɗo haala koye balli mi meeɗa ɗum haalde weeyo Makka e weeyo Madina fof ko gotum wallahi min nani ceerno o weeyo Makka e weeyo Madina fof ko gotum kala ko doyete Makka so duwama ɗum jaabete holko heddi on holko woni ko e ngala jetten Allah no feewi yo Allah junnu gurdam moɗon yo Allah moƴƴin battane moɗon ya barke Qur'anul Karim tinɗe koye tinɗen ceerno de oto jiyan ko wona ceerno oto nanen ko wona ceerno no satti noon almudagal hannde satti ko ɗum ko aduna funti ɓiɓɓe enni ande tan laabi ɗum enenne enen jii wuro ngo eyyi tinɗen feewi jiɗen ceerno sa yiɗi ceerno haydara machallah jarama no feewi ceerno Amadou Yaya machallah en ko jinnoɗen e yewtere nde en keeɓi ko mbaynoɗen bandiraɓe eyyi en beltima no feewi Amadou Samba ɗo no mbiɗani surtout ma noon ɗo sakkitori ɗo saabu ɗo sakkitori ɗo
ko almudagal tigi tigi woni ko heɓata fof. Amadou Samba Lo so tawi a ƴeewi no wini dañal wona dañde maate, wona ɗum woni dañal. Sabu eɗen nana ceeraji men Seydou ne wiya e kasitaji muɗum he aduna o ene sohli enen eɗen cohliti. ƴeew hannde no aduna o wayi ceerno Amadou Samba Lo, ƴeew enen hannde no mbawɗen sohlidde hay hunde sohlinani en. dañal ko ɗon tan wawi hadde, jooɗoɗa aɗa huufi ɓesgu ma, aɗa huufi galle ma, aɗa woni e jamma, aɗa yaha jama, aɗa wirda, aɗa juula, aɗa jokka e ndam, dañal ko ɗon tan wawi hadde. wala kulli haalin en beltima no feewi dendagal ko cohluɗen ko en dañi to Baba Alassane Dadi ɗo jinnaɗo men o, en dañi kadi to makko ɗo kanko jaati hoore makko e almudagal makko e ɓesgu ngu Baba Alassane Dadi ɗo fof. eɗen ñaagui Allah yo Allah junnu gurdam mabɓe, Allah rokkaɓe ke tebbidde e almudagal ceerno Amadou Samba Lo. ɗum woni ko mbaynorto. jarama no fewi ceerno Amadou Yaya, jarama kadi ceen siraji kono tigui enen kam sukaɓe eɗen jiiɗi darade no ceen siraji wini ñembude kanko ceen siraji almudagal makko, tinnare makko e darde makko. saabu kala saaha ɗo kala ha almudagal yidde ceerno min gam mbaɗa nana hewɓe kala haala makko yiddemo ceerno e gonga e ceerno ala makko nde ceerno. kala gonɗo sara makko kam e ceerno kam yo haalemo jaam, so haali ko wona ɗum tan ko ala hen Samba ala Demba. wadde kala ɓesgude ko ni foti wade ko ni foti siforade. no o jarama no fewi, yadde joni gurdam dam wonde e cellal, daga ceerno kadi wasima ko kadi enen foof wasima enen foof neɗɗo kam sa toppitima galle no wurde no ñamiri en haara ɗum ko jaam tan an baɗo ɗum ɗum ko jaam tan. ñamoɓe duwima duwaki an kam koye jaam gonɗa inchallah. mono no jarama no fewi, min beltima. donc ilamo jiɗɗa ɓeydude wonko jejjimi seeɗa wonon so fimde hakkude ma ceerno tiiɗi tan ala ka heɓata. mi meeɗi ñande wotere oto woni Dakar ko Dakar gonnomi to gonnomi to garage ɗo. Allah waɗi joom suudam oɗo to Rosso o heeɓi ɓiɗɗo jeeyi ha wiya ko ɓawa janggo indemi ala heggal ɓiɗɗo pinmi subaka tan mbiɗa waɗi ɗum photoji ha heewi foto ceerno. pinmi subaka tan ñande callis mbimi ceerno haydara noon mi ala woni ponmi ɓawa janggo inde ne majjiri tan inde Dakar aɗa woni galle SN. Amadou Samba wallahi ɗum jogui ceerno pokkimi jaami foora jettimi billahi wallahi waji goto nden to biti Moussa ɗo no mahe kodi Samba en Ousmane o noddimi wala suɗaji mbaɗɗa seeɗa to gonɗa mbi mboɗo mi foora mboɗomi foora oyi mboɗo jogui ɗo bagage jahowo Madina mi adda nden mboɗo jogui noon nokku goto nan ɗon mbimi eyi addu wadde bagage no heewi jamɗe ha gandita tan ko ceerno woni ɗon wadde bagage o kam no foti hankadi haqqille monde tan ko coggu dammuwo mbimomi bagage ƴewten o ala ƴewten mi wadde waɗi ujunaje nogas tan billahi barke Alaji Mamadou Saydou o waɗi capannayyi ujunere itte ujunaje joyyi ɗum ɗo ko an o yiɗi capannayyi ƴewsa bagage no wawi yaade. ceerno ara en ko pimle laaɓɗe min cikkami min siraji cikkami man ko min ceerno wonani aduna he wallahi bara machallah ɗum mboɗo waddi ɗum ceerno alhamdulillahi rabbil alamin. yo Allah junnu gurdam makko yo Allah junnu gurdam makko ganden den ken malaɓe wallahi ken malaɓe min de mboɗo wiya on woto jeng kona ceerno woto nani kona ceerno ko enen ko ceerno tan on tan ganduɗen on kadi ganda hen ɓe gandata hay goto. Allah jarama on jarama weltima teddino Allah jarama on jarama no fewi machallah. bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Nague TV mbaɗen j'aime mbaɗen abonné mbaɗen partagé e dendagal bandiraɓe heeɗiyankoɓe Sak TV Dakar FM. bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama.